bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe Ayaw PID TV jaam ñalle moon moni kala salminama juurama manama mantama caggal nde guittuɗen Allah jurmotoɗo jafotoɗo o juulɗen e nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti kadi sababuji ɗi sababuji woodeden ko jignaɓeɓe e sababuji gonal men ɗo yettude kadi ardiɓe galle ɓe ha no hannirta ni en garti e windande men janggen Pular ko kala saaha eɗen jewtide e musidɓeɓe janggen émission men janggen Pular émission janggen Pular noon ko enen fof ndendi ɗum en jetti kadi haralleɓe ɓe hono Mansour Sow walla Thiat Walo en jetti Ndey Fatou Massaly en jetti ɗon Dak Mbaye en jetti kadi cukalel men hanki ko radio kono hande ko Gaga télé ga hono Gando walla Gande Fadiga Ly eɗen gondi e musidɗo mo kewɗen waddude émission e kala saaha hono Elimane Gaydo nde wonno ko minen mbaddata yewtere e windande Pular janggen Pular o minen mbaddata ɗum wadde o wona koɗo ko kanko jeewi yewtere nde ɗum noon haade men winde e totten mo konngol o salmodira e musidɓe ceerno Elimane jaam ñalli jaam ñallema Kawabou Baba Hamad mbimo Kawabou waɗ ɗum ko minen battidi wadde yewtere nde to yawrude machallah alhamdulillahi rabbil alamin ko mbiyata ko kadi en jetti Allah no fewi en jetti kadi yeeɓoɓe Ayaw PID TV ha tengti noon kadi e ganduɗa hoorema wonɓe caggal leydi ha e nder leydi en jetti kadi nangoɓe kaɓirɗe ɗo e galle ɓe kam foof en jettiɓe ande kadi a yettama no mbiɗani ala ɗo yano artiɗo wonno en garte yewtere men walla mbiyen yewtere mabɓe janggen Pular noon wadde Baba Hamad yewtere men hannde no mbiɗani ko enen mbaddata gooɓe jiile noon wadde so wiyama janggen Pular maɓe paam kadi hannde ko woni janggen Pular ɗum saabi enen hannde ma en ngar wadde foof ko enen ɗiɗo namde ɗe joguiɗen ummade yam faydema gam kadi paccirna bandiraɓe ko adi ko foof Baba Hamad so wiyama janggen Pular gatten ko fayre batte wiyete mawɗo jangde mawɗo ene wiye jangde mawɗo hol caɗele mawɗo jogui e janggude ɗemgal mum eyyi Elimane a jarama aɗa andi en mbino ɗemɗe gendiji jangguete hen ko gueɗe tati en mbino ko alkule ɗe holno ɗe mbiyete holno ɗe bindirte mumale lamgal so rendi holko janggata ɓayri noon bindol nani hen eɗen gandi mawɗo won mawɓe aɗa andi sono wiyama homon binde tan ko kumaɗo e bindol ene jogui ɓe ganduɗa janggani hayso janggi ɓuranani janggani bindol ngol ndeke noon ɓenne jogui caɗele jaggude tan bindirgal joguiɗo caɗele jaggude noon bindirgal sa wi ɗum yo windu alkulal mi sikkani tawne yawa windude alkulal ndeke mawɗo ina jogui caɗele to banggue jaggude bindirgal ala ko haali noon windude alkulal walla limre ko ɗe caɗele mawɗo jogui e janggude ɗemgal mum neniwal mi anda so tawi mi jaabima namdal maɗa eyyi ko noon a jarama no fewi saabu ɓe mbiyata ko mawɗo kañum a hollat ɗum memna ɗum a hollat ɗum memna ɗum ganduɗa hoorema ha ɓeydo wowta bindo junggo ngo wowta windude ɗum ɗon mbadde ɗum comme no zaru yeeru namde joyɗe foof ndendinen nde holno mbaɗɗon feere ha jittuɗon ɗum holno mbaɗɗa feere ha ɗum yiita ɗum ko namdal goo namdal ɗiɗi holno foti nate windande elto junggo jogui ɗum ko namdal tati e holno nate ɗe bindirte taw ko ganduɗa hoorema holno mawɗo windirta ɗum ha bindol mum kadi wawa regade ɗum ko namdal nayaɓal namdal joyɓal holno nate ɗe holko ɗe mbawi windude holko nate ɗe mbawi windude woni nate joyi woni namde joyɗe gara hen paccirna ɗum bandiraɓe Elimane a jarama sen garti e
safara o safara o ko ni wayi ari aɗa woni e duɗal jangguinta ko mawɓe ɓe meeɗani jogade ɓe meeɗani wawde bindol ko ɓuri hen heewi kon tawa meeɗa wadde bindol joni noon gonɗa ko taw koye eltude juuɗe mabɓe ɗum tagui wiyede windande elto junggo windande elto junggo ko ha andi eltude hunde saɗa elta hunde aɗa andi so tawi ko pucci walla ko nandi hen saɗa elta ɗum alay saago jogɗa hen caɗele joni noon ko junggo ngo eltete ha wawa jaggude bindirgal ha wawa kadi regade ɗiɗi mbawa forta ha wawa jaggude goho ha wawa jaggude bindirgal so janggo e jaam ari kadi wawa bindol mum wawa regade joni noon a ñagoto jangoɓe ɓe foof moni kala goto goto yo ƴettu kere walla kadam yiya alluwal manggal to winde didol ngol weela moni kala ara winda didol ngol weela moni kala ara winda didol ngol ha classe o ha hawra an aɗa andi ka kebluɗo windande ma aɗa andi diidi ɗi cohluɗa ɗi pewnita fawade e ko jiiɗa ina nata ko cuƴƴe ƴetta hen nate ɗe jiɗɗa ɗe pewna nate nate ma ha ganda ɗeɗo nate ko ɗeɗo jiɗɗa jangguinde yimɓeɓe ha mbawa ha juuɗe men elto ha mbawa windude taw ngal ala caɗele cuɓoɗa hen noon nate sappo ɗen nate sappo woda ɗo mbaɗɗa ɗumen tawa ko e deggodiral wona deggodiral haala ala ko hen gueɗel fof guel mbaɗa gueɗel guel hen ha timma sa timma sappo nate ɗe ko ɗe sappo nate ɗe ko sappo joni noon hen natal kala dokka ɗum inde hen natal kala sa rokki ɗum inde mi hokki yeru hen natal gotal mbiya ɗum Leyla ngala natal mbiya ɗum Ndak hen natal gotal mbiya ɗum Aissata ne wawi tawa hande windande men haɗata tan koye ɗeɗo natti tati ɗeɗo natti tati tan haɗata ko heddi ko mayen garoy hen eko foyarde kadi so tawi a felliti rokkude nate ɗe inde dokkata ɗum ko inde rewɓe wonɓe e nder duɗal ɓe walla worɓe e nder ɗum wonɓe e nder duɗal ɓe a jilodirta noon ko rewɓe ɓolɓe sappo inde mumen dokkata nate ɗe walla worɓe sappo itta ɗum dokka ɗum nate ɗe natal kala inde debbo ha timma sappo walla natal kala inde gorko ha timma sappo joni noon sa rokki moni hen natal kala inde mbiya gaare mbinane kam Leyla moni kala enen fof nandiri ngal ɗo natal wiyete ko Leyla kala no jiiɗo ngal ɗo natal gandan ko Leyla wiyete gaare mbinane kam Leyla moni kala yaha winda Leyla moni kala yaha winde gaare windane kam Ndak moni kala ala winda Ndak gaare mbinane kam Aissata moni kala winda Aissata sa waɗi noon kala so ma hirjin kala so ha yimɓe hay soko ɗani noɗo ma fin yimɓe jarana garta moni kala yiɗata windude eyo joni noon aɗa elle a namdinomo hol peeje baɗeteɗe ha mawɗo natɗe ha mbawa wallude mawɗo e windude joni noon mbiyaɓe joni noon gadden Leyla ndendinin ɗum e Ndak ɓe binda Leyla ɓe gadda Ndak ɓe ɓasa ɗum yeeso so ɓasi Ndak yeeso tan hokkata ko alkulal ngal ɗo alkulal holno wiyete mo anda wawa wiide hunde ngam mbiya ngal alkulal wiyete ko a wadde en paami wonde Leyla so rendinama e Ndak hokkata ko alkulal wiyete ngal a faami de joni noon ɗum koto banggue alkule dendagal alkule ɗe foof nate sappo ɗe ina binda ɗum alkule ɗe foof nate sappo ɗe ina binda ɗum ko noonne kadi lime ɗe mbiyen andi en kokkino yeru Leyla Ndak e Aissata joni gadden Leyla e Aissata sen ndendini Leyla e Aissata hokkaten ko limre jeenayyi ma yimɓe jiiɗu ɗum guite mumen to bata natal ma yimɓe jiiɗu guite mumen tawa ko ene wawi so tawi won namde goni hen ene wawi mayen jaaboyo e namde inchallah so tawi caggue kawrani donc waɗi hankanti a windama jeenayyi windama ko noon mbaɗiten ha alkule ɗi foof ha gasa binde ha gasa noon mbatten ha limi ɗi foof binde ha gasa nate ɗe sappo ɗe kanƴe bindat dendagal alkule pulaar ɗi foof ko kanƴe bindat limi ɗi foof
eyyi ko ni hankkadi noon sa ari subaka aɗa janggina ɓayni ɓe jogui probléme bindol aɗa wawi wadde refto bindane kam inde nate ɗe foof moni kala aɗa winda joni noon alkulle ɗe jiɗɗa janguinde ɗe itta hen ko jiɗɗa janguinde ko mbiya ndendinane kam yeeru mum dokkuɗen joni o bindane kam Leyla ndendinani ɗum e ndaaka hoko rokkato noon mbatta ha alkulle ɗi fof ha gasa noon mbatta kadi ha ɗimi ɗi fof gasa mi anda so tawi mi jaabima namdal hey ko noon mi faami ɗon no mbiruɗa ɗum ɗo woni jangdi mawɗo en kaali haala no watta feere ha mbawa janguinde ɗo taw a tampata taw kadi kamɓe janggoɓe aɓe cofta e kaɓe janggat ko wadde kala nde neɗɗo yiyata wawi hay soko diidel to tableau to goɗɗo ari waɗi diidel sa rindini aɗa wawi dañde alkula kala binduɗo yiyata mbiɗama ya ƴeew ko binduɗa woni miijo ma hay so tan ko diidel o windi kala ko windi sa rindini ɗum ma dañ alkula wadde ɗum wonde ganduɗa hoorema yeeru mo dokkuɗa e nate ɗe woni nate tati ɗe so wiyama alkule pular en kaali haala nati en kaali haala holno ɗe bindorte kanje alkulɗe alkule pular ɗe holno ɗe poti eyyi alkule pular ceerno so saggere ala hen ko 33 kono won ɓeyduɓe hen alkulal gongal alkulal so alkulal ɓeydama hen woni 33 kadi fandare nde wonno ene jogui kelme ɗo kutortoɗen tawi ko arab kono pular tan kanti watti hutorade ɗum ko wayno ɓurana ko wayno hulɓuma ko wayno gabri ɗeɗo kelme ko kelme arab kono ɗe ko pular jiggi ñaami ha doli woni dolaɗe ha dola ndeke noon alkulal ngal so wattuɓe hen ɓe mo sikki ɓe juumani mais alkule pular gowaɗe ɗe ko 32 sa watti alkulal ngal woni 33 mi anda tawi mi jaabi namdal maɗa e ko alkule 33 sa wattin alkulal ngal eyyi sa wattin alkulal ngal woni 33 alay saago ɗum baade aɗa saɗa winda hunde e nder ko kutorɗen ha dolɗen so ngal wattama hen no mbiɗani wadde ɓe juumani mbaɗa kadi eɗen kutoro hen saahaji kilmede arab ɗum nde kadi alay saago ko hen kadi yadata alkule holno foti alkule pular pecci eyyi ceernam alkule pular ne pecci ɗiɗi mawɗi alkule pular ina pecci ɗiɗi mawɗi feccere ko wiyete alkule laaɓɗe e feccere ko wiyete alkule muumi pecci ɗiɗi mawɗi tawi namdami tan ko alkule pular holno no foti pecci pular alkule pular ne pecci ɗiɗi mawɗe alkule laaɓɗe e alkule muumi eyyi ko sala ko namtoɗami ko noon an ɓuuri andi ɗum aɗa wawi kadi jokkude hen kala ko jiɗɗa jokkude hen tawi kalten koye andi laaɓɗe mbiɗa ko pecci ko pecce alkule pular pecci ko pecci ɗiɗi mawɗe alkule laaɓɗe e alkule muumi eyyi mata alkule muumi ɗe kanje ɗe mbawi wadde tan tawa est ce que jaadani e laaɓɗe ɗe aɗa janggo andi alkule laaɓɗe ɗe eɗe mbiye masoje alkule laaɓɗe ɗe kanƴe mbiyete kadi alkule masoje nde wonno so ɗe ndendani e muumal andi ko mumɗi haalata ko mumɗi haalata ma haalne alkule mumɗe ma kalne haalnata noon ko alkule laaɓɗe ɗe alkule laaɓɗe kalnata ɗe wadde alkule muumi laaɓɗe ɗe kanje goni laaɓɗe kanƴe kadi goni maskoje donc pecce ɗiɗi mawɗe feccere alkule laaɓɗe e alkule muumi alkule laaɓɗe ɗe noon ina wiya kadi kanje goni masoje wadde jonko maƴa alkulal muumal e alkulal laamgal ene wawi ene haala taw yeru to wi to hijjande jogui tan go hito e nande kono ala mana sa ari to batte konngol mbaɗaɗe kanji tati mbaɗaɗe kanji ɗiɗi ne mbawa yaade woni muumal e laamgal e muumal ene wawi arde to batte yamirore laamgal e muumal aɗa wawi dañde ɗon kadi e helmere kono wona toon payɗen to mbiɗa feccete ko pecce ɗiɗi mawɗe eyyi e ɗiɗi mawɗe tan alkule laaɓɗe e alkule muumi joni noon e nder ko jogoɗo mboɗo andi ko wonto paaɗa ko hen feccere kala hono pecce woni e muɗum eyyi aɗa andi en mbino nane ko muumal e laamgal rendata nde janggo wona wadde alkule laaɓɗe ɗe kañumen ne pecci ɗiɗi alkule laaɓɗe ɗe eyyi pecci ɗiɗi woni laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe durtaɗe laaɓɗe daɓɓe
e laaɓɗe durtaɗe laaɓɗe dabɓe ɗe ko sen ittiru a ko a goto woni alkulal laamgal daɓɓal sen mbi a ko alkule ɗiɗi ko awuji ɗiɗi woni koko durta woni a awuji ɗiɗi woni laaɓɗe durtaɗe no a sorini noon alkule keddiɗe ɗe fof coworto alkule laaɓɗe ɗe noon coworto sa welama mbiyen alkule laaɓɗe ɗe koɗe joyyi aɗa pecco pecce ɗiɗi eɗe pecci pecce ɗiɗi feccere laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe durtaɗe on pecci ɗiɗi alkule laaɓɗe joni heddi muume ɗe ina fecci kañumne pecce tati woni alkule muume ina pecci e pecce tati pecce tati ɗe ko holɗen ko muume mehe muume ñonde e muume ñondi ɗinaɗe mbiɗen alkule muume ɗe ina fecci pecce tati alkule muume mehe e alkule ñonde e ñondi ɗinaɗe ɓenda so tawi faami ko jiɗmi haalde ko eyyi ɗon taw won ko ɗuminɗani on poɗɗa ɗon facci seeɗa muume ɗe pecci ko pecce tati eyyi kadi fof ko muume ko alkule muume tan joni alkule muume ɗe woni ɗe ganduɗa ɗe kalnaka joni noon e nder majje e nder alkule muume ɗe kañum koye mumen pecci ko pecce tati ne waɗi muume mehe ne waɗi ñonde ɗe ganduɗa sa haali ɗumen hendu men yalti ko kine ne waɗi ñondi ɗinaɗe ko muumal mehal e ñondal rentata wona ñondi ɗinagal a faami wadde alkule muume ɗe alkulal fof e nder ga e hunuko ma sa an wonko haalata woni wiya alkule ñondi ɗinagal ngala alkulal ko haalata ɗum ko ma hendu yalta ngala ko ɗemgal ma ɗemgal e ganduɗa hoore ma e tehe ɗem ɗo ndenda nagal wawa ha wawa yaltude alkule ñondiɗagal wona ko kine taw ko kine ganduɗa hoore ma no yaltirti ni noon ko noon wayi walla ko eyyi aɗa andi alkulal ñondal mi hokka hen yeru ne ko ñondal sa ƴeewi sa wi ne hendum yaltata ko kine sa watti ɗum e muumal mehal a watti hen de sa waɗi de ko gatan yaltata e kine joni sa watti ne e de wonti de woni ñondiɗinangal de o ɓeydi moddude ɓeydi moddude joni wadde ndaade ɓe andi a ari e hen feccere kala holno foti fecce a haali ɗum sen gari e ganduɗa hoore ma e nase ɗe sen gari e ɗon holno foti ɗe pecci aɗon a arini henenete woni alkule pulaar ɗe pop eɗen jiiya joni hen sahaji won mbaji gondi mbaylidi eyyi yerude onon deftere mon ne bindiɗen won façon jangguidi ndi gadduɗon jiidani o e façon gadano no jangguirte ni mbiɗi hen sahaji oɗon mbaɗa tan kofon mi ronko kon famde aɗon nane a ari henete nane a ari hen adan kon ɗon kofon nakon garditi ni mara hande comme genre hande min sam yiiɗi jangguinde walla goɗɗo jeeɓo so yiiɗi jangguinde holno waɗata ha heblore ɗum ha wawa ɗum jangguinde to banggue alkule walla to banggal alkule to banggue alkule to andi an ka jangguinaɗo andi etotoɗa ko silde alkulal ngal ceertinagal ceernagal yeɗo alkulal aara eyyi alkulal a waɗi ko jawel e loocil en mbinani jawel ngel wiyete ko leyla loocil ngel wiyete ko ndak ɗum ko ma sila alkulal ngal enen gandi silde hunde woni waɗi ɗum kette sa sili alkulal a hokkanma ko jawel e loocil a faami ko noon mbatta ha yimɓe mbawa rendinde ɗum mbawa jawa wawa windude a andi ko ɗum tagui hen sahaji to banggue jangde en natani toon par ce que sen nati toon ne wawi mbasen jalten windande nde ok ne wawi jalten windande nde karalla men nan holla en mataw ko joguinoɗen e waktu woni koye gasde ɗum noon ɓe mbi ko wara e dammol ko faye dammol ko heƴata e barme ɗum noon mataw
mi hokkete tan konngol mbaynoɗa bande en mataw windande men kannen ɗum ɗo ha saaha goɗɗo so wona tan mbadde reftude tokosil wonde nate koytungol junngo ko 10 hen natal kala rokkete ko inde neɗɗo tawi ko janngoɓe no yo won janngoɓe 10 rewɓe walla janngoɓe 10 worɓe ɗen ɗon nate ina mbawi windude alkule pulaar ɗi fof ɗen ɗon nate ine mbawi windude e lime ɗi fof nate 10 ɗe en mbino kadi alkule pulaar ko 52 kono sa ɓeydi hen ŋo saabu hutorade en ɗemɗe kelme arab ɗe ñamɗen ha dolɗen battuɗen hen alkulal ɗo woni 53 eyyi mbiɗen kadi pulaar alkule pulaar feccito ko pecci ɗiɗi mawɗe feccere laaɓɗe e feccere muume mbiɗen laaɓɗe ɗe en fecce pecci ɗiɗi muume mehe non laaɓɗe ɗe feccere pecci ɗiɗi laaɓɗe dabɓe e laaɓɗe durtaɗe alkule muume ɗe ene fecce pecce tati muume mehe muume ñonde e muume ñonde innaɗe mi hokkuma konngol mbaynoɗa musidɓe ha saaha goɗɗo eyyi ko ɗoɗa a jarama no fewi Baba Hammat a jarama no fewi kadi enen foof wonko jangguɗen hen gam kadi ko gadduɗen hannde ko winnande wande fayida eɗen mbawno sen goɗɗoyi hen ma en jaaha nder gadden hay ko wayno hijjande holko woni hijjande e holko woni ganduɗa hoorema helmere sa rindini helmere holko wonata holko rokkatama ɗum fof kadi ma en garoy hen ɗum noon wadde sen joguino tableau en bindano kono baden ngala ɗum ne kadi ma nataɗe ma peeje ɗum noon wadde Baba Hammat ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi men gartu hen so Allah jaaɓi inchallah eyyi ko wiide tan wadde refto windande nde refto windande nde mbiɗen ko caɗele mawɗe jogui alay saago mbaɗɗen mbaadi koytugol junngo mbaadi ndi koye nate 10 woni nate 10 ɗe natal hen kala hokkete ko inde neɗɗo e janngoɓe he yo rokke noon rewɓe ɓolɓe walla worɓe ɓolɓe nate 10 ɗe kala mbiɗen nate ɗe 10 ɗe kamɓe bindata alkule ɗe fof kanƴe bindata lime ɗe fof mbiɗen kadi alkule pulaar ko 52 sen batti hen alkulal ɗogal saabu hutorade en kelme arab woni 53 mbiɗen kadi alkule pulaar ɗe fecci koye pecci ɗiɗi mawɗe feccere laaɓɗe feccere muume mbiɗen feccere laaɓɗe ɗe ko laaɓɗe dabɓe laaɓɗe durtaɗe muume ɗe ko muume mehe muume ñonde muume ñonde kinnaɗe donc kaaden ɗo caggal ne ƴettuɗen haralleɓe hono Thiat Walo walla Mansour Sow ƴettuɗen Dey Fatima Sely ƴettuɗen Dak Mbaye e Gande Fadigal yi en jetti kadi dendagal hettiyankoɓe ene wonɓe Afrique Amérique Asie Europe e yeeɓiyankoɓe fof en jetti ɗumen en jarni ɗumen kadi eɗen jiiɗi on ceede e kala saaha nde wonno windande neɗɗo andi tan ko way kono gamowo ni andi tan ko nan amma kono ko yooɗi e gamri ko yeeɓoɓe gandi assalamu aleykum wa rahmatullah ha saago